page 508 et 509 ka tafsir al-Qur'an de sura 47. inna Allah anden Allah yudkhilul ladina onada ben amanu gomdimbe wa amilus salati be golle moƴƴi jannatin aljannaji tajri hino ila min tahta sengole majjalan haru candi. walladina ben kafaru yeddube yatamatta'una yabe dakmit wa ya'kuluna hibe nyama kama ta'kulul an'ami wa naydin e dammi di nyamirtano wan naru ko yite ngematu wallahu werde mabbe yobe jukku wa kayyin hewi min qaryatin imorde e ce hiya ko den don ashaddu buri tidude quwwatan dole min qaryati ka dinde sare ma allati de akhrajatka nde yaltimma e mudum yimbe mada ben kono ben yimbe cae burnobe jogade dole ahlakna men halkunobe wona be do ronkintame fala nasira lam hebanoki kono wallabe wona be do hebata ballo faman kana e kollati ala bayyinati do bangande mi rabbi modaka jomi makko kaman zuyina lahu wa tawa on cudana dum su amali golle makko bonde den wattaba be jokki ahwa ahum ko welata be ko wona goto ala gal mathalul jannati sifa al janna allati wa'ida al muttaquna muhulobe alla be marana einum fiano der ton an harun ciandi nay ko do ton fi majji sifa jente moƴƴa mimma in an harun ciangol go mimma in ko immorde e ndiyam ghairi asinin dan wonali tunay dan aduna ko du woni gola ciangol aranol wa an harun e ciangol min labanin immorde ko sallam ya taghayyar dan sansata ta'amu nyamitemu wana ta ko san dan lammi ma dan duni ma dan nyuli idi ciangol tata bongol wan harun e ciangol min khamrin immorde bere laddatin welde li sharibina wonande yarobe de sulinta musinta redu yufinta hore musinta redu yuppinta bawle tati ciangol na ya bongol wan harun e ciangol min asalin immorde njuri musaffan labundi poyi di tata kembuje yite jilla nder ton ndiyam melan saka e ndir mudum dido candi nay woni ka aljanna dinano ton kala ka yidon anharun tajri min tahti al anharu candino ila yilto ndida ton a ko di nay mi torki Allah yo Allah yarnan e dido candi nayi kala min abdullahi kala e on be lanjentade ben amin walam nodan be fi hande to min kulli samarati morde den danangal bi tele eden wa maghfiratun e yafiya mi rabbi morde ka joma be ene kaman huwa ko odo wa ata wa mo kanyu khalidun ko lutintero finnari ka nder yite wasuguta be yarnete ma andiya hamiman wuldan faqat ta'ata dan tayi am ahum titekki mabbe din wa min no mabbe man yastami ilayka umma jentoma hatta idha kharaju hasibe yalti min indika takoma qalu be wana lil ladina wonande ben utul ilma okabe gandal wonnobe jentade kanyum moƴƴa ben ene ma da gala anifan kunu de muhammad wonno wolde nane kunu de wonno do wadde bayana nane wonno wolde anifan on mantu to gal moƴƴa mi andanangal tokoraka al-Qur'ana anifan nane ulaika alladhina ko ben taba Allahu bi alla nuti ala qulubim e do berde mo wattaba o be jokki ahwaahum ko welata be kon walladhina be tadaw fiube zadahum Allah be dana be hudan pewal wa atahum o kaybe taqwahum kulul Allah mabbe gol fal yanzuruna tawsi be no habbiti illa sa'ata sona darngal anta atiham dengal arata be baghtatan e juhaye fagadi jaa agomdi yari ashratuha mandeji maggal on fu fa anna lahum kono wodiran tabe ida ja'atum stawni dangal ari be dhikrahum waji mabbe ko be waji to tonon on sai konali no wodana be fus nafata fa alam andu wa annahu kuni la ilaha ala rayta illa Allah subhanahu Allah sajabi bana wasi abonna Allah abonna yimbe ben wastaghfir insinanu lidhanbika bakkatu jimadi walil mu'minina insinanu da gomdim be worbe wal mu'minati be hediti ben wallahu Allah ya'lamu andi mutaqallabakum waylitande mon ko waylitoto don kon jemma e nyalorma wa maswaakum e werde mon den ka wero ton non si on maayi waylite wa yaqulu alladhina hinu ben amanu gomnim be lawla nuzilat ko hanno jippine suratun simore yewtunde fi jihad menen men falama e jihad wade Allah faida unzilat jippina masuratun simore muhkamatun nyanyande wa dhukira jantama fiha ender mayre alqitalu gahare ra'aita alladhina ya'bun fi qulubihim baynanir bir'im maradun yawna figaku yanzuruna ibndara ilayka fadema nazara al-maghshi ndarde suddi alayhi ihurimu min al-mauti murde mayende fa awla lahum qahanan nobe ta'atun ko doftagol wa qawlun e kongol ma'rufun moƴƴol kono baybe wadali dum fa idha azama al-amru tayala nifi bude fiya kede yo muhammad haray kontin holora Allah
falaw sadaqullah sabu harabe gonganno Allah e ko be wonno wiude ko menen si aya jihad jippinama men yahay sibe gonganno Allah e dum harbe fenali lakana khairan lahum wonana moƴƴere wonande be kono be fenanimo ko wana non kadi ko contraire wonane bone mabbe fal asaytum no gasa onon in tawallaytum son hucciti on jabali an tufsidunde bonnoyton fil ardi kalidi wato gatti o taƴi on arhamakum en dam mom dan konto fewndi den harana don ulaika alladhina qabayun billahi anahumullahu bi Allah hudi fa asammum o faadini be wa ama min absaram gite mabbe den afala tadabbaruna alquran e be ala taskurde de do alquranare am ala qulubin kayno e berde den ago faalu akippodi mayre o innal ladina annena ben irtaddu murtube yiltiti ala adbari baaw mabbe artiga keferan kako bin baadi ma tabayyana lahumul huda baaw pewangal banganibe ash-shaytan ko shaytan sawwala lahum ko cudani be golle bonde den wamlalam ko woni ko yelini be wadugol dum do dalika ko din bennam sabu kambe qalu be ani lil ladina wonande ben karihu anyube ma nazzalallahu kon ko Allah jippini sanuteukum aray men dofto on fi ba'd al-amri ender yoga fi ko jini wallahu Allah ya'lam him andi sirarhum gundoji mabbe di fa kayfa kunna idha tawaffatuhumul malaikatu si malaika ben wari be yadribuna taben no piya lubo wujuham geece mabbe de wadu baram e babbe mabbe den dalika ko den bennam sabu kambe ittaba'u be jokki masxatallahu kon ko tikkinta Allah ko mettata Allah ko wa karihu be anyiri duwanahu yarlu e makkon ko welatamo kon fa habata boni amalahum golleli mabbe mo ibere ko be mari kon am hasibal ladina kasiko be fi qulubihim bayni berde mum maradun nyaw nafiga ko Allah yukhrijallahu wonde Allah yaltinta adghanam gundoji mabbe di